jamal wale mon bandiraɓe heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Windere TV on calminama inde on manama e jettode eɗen ɗo e nder Dakar Madina Gounass tawi ko hande woni ñalawma ɗimmo nde pinɗen subaka en ji waɗama juulal subaka no heewi waɗire ni caggal juulal ko wirdude nde wirda gasni en ji refti hen ko batu gal gadoraɗo woni ceerno Alhaji Mamadou Saydou woni batu mum fawe on batu ko batu sunna o haalan en haala Allah e haala nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nde ɗum gasni eɗen gandi holko rewi hen ko janggugol Qur'anil Karim caggal nde Qur'ana jangga holko rewi hen ko ɓen jaggoɓe wirdu nde garata ɓatito jagga wirdu no hannirta ni uddital subaka o jiiɗen en tan ko yettere Allah eyyi saabu oɗo subaka kam kala kawruɗo hen e jiɗɗo en hawrude on kam ko malaɗo e ñaguiɗen Allah noon ko yo Allah junnan en ha juuta ko woni hen ko yo Allah rokku en fandinen ɗum Daka kam miɗo yarde bila ɗo ceerno Siradio en dakiɗo bila ɗo ni waɗa ndiyam ta ko sutuje bangeje goni ɗon miɗo ara Daka eyyi ɗo sen ƴeewi no foti duuɓi mbaɗɗa arde ko hitande cumu Daka premier mbattumi yarde Daka nden hitande Daka cumi premier bila nden noon mi mankani kam ha ñalande wotere holko jiiɗa Daka ko ɓeydade so wona ɓeydade tan e ɓamtade ɗum tan jiimi e Daka holko basirɗaɓe meeɗa arde Daka eyyi ko yoɓe tinno tan ɓe mbatta arde eyyi kala kattanɗo hen yo ar alhamdulillahi rabbil alamin aywa yetta Allah e tawtorede batu Daka hande dimanche na hawre le 28 avril Daka o yettere Allah machallah hikka wattanimi ɗo Dakaji capanɗe tati e Dakaji ɗiɗi komiɗo tawe en yetta Allah no fewi nona seeɗa kadi Daka ko hunde hawnide ko hunde ɓe ganduɗa hoorema ko dewal Allah keeringal ko tijaniya keeriɗo woni ga ko ga woni rommet e tijaniya kala garɗo ɗo malama kala tawtoraɗo Daka on kam yo yettu Allah o malama saabu o limama e malaɓe nde ceerno fuɗɗata ɗum ɗo ɗum haalama hanki hikka woni mi sikku 83e anniversaire o aywa kala tawtoraɗo hay sikku sujjudu wattan altine o an kam jillama e malaɓe e ko ɗum tan wonɗo ko jinnomi haale Daka e aywa caggal yettude on yetta Allah salmina dental ngal fofof calmina serenɓe ɓe calmina kadi hoddaɓe ɓe calmina kadi dendagal auditeur aji mon kala jeeɗo oɗo télé yo Allah jilluma e malaɓe arɓe Dakaɓe e saw nande ɗum tan yo Allah jilluma hen barakati rasulillah alhamdulillah rabbil alamin isa min calmini dendagal délégation mo gonduɗa e golle he jetti Allah no fewi Allah addi amen ga ha hande hanki e oɗo subaka no mbiruɗa ni Daka o kam no mbiruɗa ni hikka waɗi amen duuɓi 4 kono ñalawma foof Allah ne feeñana amen hen ko ɓuuri jortude amen Allah no holla amen hen ko ɓuuri komin jiyatno e moƴƴereji noon ala ha kullin ko hunde yettirde Allah kala subaka garɗo mbiya oɗo subaka a meeɗa dañjom e gurdam ma e Daka e komin ko fadde ko Allah fuɗɗi addi amen ɗo ko ɗum min jetti Allah no fewi subaka ko kadi subaka garwanijo e subaka Daka Allah waɗen tawfiq ko tonga ɗo hande Seydil Hadji Mouhamadou Saïd ko haali ɗo e seremɓe ko no facciri en ni la siyima ceerno Cheikh Baro mo Mbour no facciri ɗum ni faccire mo ganduɗa sa heeɗima ɗum tan ko wonno annima e ko wonno annima hakkude ma Allah fof ko wonno hakkude ma annima e nuraɗo sallah sallah fof e jettore muɗum
e gandal Allah nulal muɗum wonko meɗɗa hen no feewi ñaagui Allah tan yo Allah limtinen en ɗo yo Allah jaɓanen kala ko gollaɗo inchallah min beltima kadi min beltima e tedɗo joguimi welta min beltima no feewi min beltima ale wonde ceerno Siraji e jeytegal ceerno Mouhamadou Siraji o mo arde musidɗo makko imam Ndiaye inchallah min beltima no feewi no daka adori heewi gollirde ni ha joni koye ndin mbadi e ndin juɓɓudi gonɗen ko hande woni ñalawma ɗimmo ɗum noon e télémon Windere TV ene wiye mamin ndewino on kala ko ena waɗa ɗo e nder Daka ga e micro he ko Issa Amadou Diop to karallagal to caméra o ko Oumar Doro Koumé min calmini on min juurima on ha yesso ko lawol so ngabarkeji serande leɗele fo e barkeji almuɗum gunas ngabarkeji serande leɗele fo e barkeji almuɗum gunas